ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام. وقدمت يا رمضان يا ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم اللئام. وقدمت يا رمضان يا شهر الردى من ربنا فلياتك الإكرام. وعليك يا شهر الكرام سلام رب مرتاب ما دامت الأيام. يا رب رمضان ورب العالمين فاغفر لمن قد كان منه الصيام. caggal yettude Allah e julde afa kodda gorko goto fitani leñol woni rasul sallllahu alayhi wa sallam. en garte yewtere men ɗo e tele mbedde yewtere men innirande galle duɗal. en garti noon e mbaadi ko namde joguiɗen eko fati oɗo ganduɗa ma émission. namde men ɗiɗi gadiɗe ko musidɗo men Obama woni kettuɗo e kaɓirɗo ko on namdi mete neɗɗo so tawi naflani ene wawi horde walla ala ma nafla mbawa horde. e ko rabbiɗi hen tan naafila yahat ko banggue mum korka yahat ko banggue mum. naafila kadi yiilo ko wiyete baraji ko wiyete juulu kadi yiilo baraji darade jamma kadi yiilo baraji welnade Allah. kono naafila sellata ha sellina korka ñawnoka naafila ñawata ha sellina ko ha ñawna korka ko wiyete cellunoka. firti naafila yahat ko banggue korka yahat ko banggue. aɗa wawi horde taw a naflani aɗa wawi kadi naflude hay ko wona e korka. wadde sen paami firti naafila korka sinnodirani. namdal makko ɗimmal o wi meta gueeƴe ɓaade gueeƴe o ko farilla meta neɗɗo so juulani gueeƴe en wawi naflude en wawi horde walla ala hay ɓaada juulani gueeƴe awa dawrude korka. paamen kadi farillaji joyi ɗi ɗin koko ɗin gadino tan ɗin kañum korka ɗon tawi ɗumen ɗon korka ɗacciyata ɗumen ko kañƴi gadi korka jippade e ma ko kañƴi kadi toppiroɗa ha koora nafma wonnoon ko kañƴi mbaɗatma juulɗo ko kañƴi guittanma wonde juulɗo. wadde korka ka e naafila korka e naafila o findirani wasdemo julde gueeƴe ha weeta ɗum taganimo ko wiyete wasde ɗum taganimo wasde ko wiyete dawrude korka. naafila o e farilla o foof haɗatama ko wiyete dawrude korka. ceerno Mody mo ganduɗen ceerno Mody jontaɗo ceerno Mody de gandal ceerno Mody on namdi so tawi neɗɗo waldi e janaba kanko ceerno Mody omo haala o wi so tawi neɗɗo waldi e janaba foti ko debbo walla gorko joni noon o lootaki ha weetoyi subaka ndeke omo wonde e janaba kono ko baldunoɗo korka mere wasdemo lootade janaba nde ne haɗa korka ka sellude walla ala korka yahata ko banggue janaba o yahata ko banggue. e ko ɓuuri raɓɓidde ko so lootinomo ɓurno kono wasde lootade nde haɗatamo dawrude korka. e wasde lootade nde haɗatamo dawrude korka waldude e janaba ɗum haɗatamo ko wiyete dawrude korka. kanko ceerno Mody namdal makko ɗimmal o wi meta kejjari e korka ene fiiniri walla fiinirani ala kejjari ko sunna korka ko farilla. kejjari ndi haɗatama ko wiyete horde wasde hejjade haɗatama horde. adi woni yimɓe ni so jaari ndiyam ene tampina ɗumen walla so kejjima ene tampina ɗumen kala kejjotoɗo tampina ɗum woto hejjo hada sunno haddemo wadde ko wiyete farilla hada sunno haddemo o wadde farilla. namdal Oumar Bamba o namdi so tawi neɗɗo o lelima e nder lewru korka ñalawma korka o lelima o ɗanima o hoyɗitima caggal nde o hoyɗiti noon maniyu yalte makko. joni noon meta ko yalte makko ko bonni korka walla bonnani korka ɓaari koye nder lewru korka nder ñalawma korka o hoyɗiti mbiyana ala ɗum bonnani korka makko yo ya o looto o juula so tawi gandanma waktu yini firti hoyɗitade e nder lewru korka ɗum bonnata ko wiyete korka ma. wadde Oumar Bamba faami. oɗo ceerno Abou noon ko Abou o namdi ko namdal so tawi neɗɗo o namdi kanko o meeɗi dawde ko maçon o meeɗi dawde joni noon to ngabbinta tuufeede ɗo mata tuufere nde arte makko o yani to yani ɗo noon fadɗi yimɓeɓe paye makko jarnimo ndiyam koye korko wonnata omo hoori yimɓeɓe jarnimo ndiyam to yimɓeɓe jarnimo ndiyam ɗo on saaha noon taw ko paɗɗino o ɗiftoyi o wi holko leppinin ɓe mbi ka paɗɗinoɗo min mbaɗema ndiyam joni noon o wi ala kanko korka makko bonani e sabu abuni ko paɗɗinoɗo yarnama ndiyam ɗum bonnata korka makko en. joni o namdi mbiyatemo kay korka ka boni guila o faɗɗi ko ɗon korka ka ko wiyete boni. eyyi guila o faɗɗi o ronki andude holko woni dow mum saabu hankkadi refe heftimoma saabu en mbi Allah wi faman shahida minkum sahara falyasumhu waman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddat min ayamin ukhra. wadde oɗon ñalawma ko ñalawma mo rafa wadde firti kanko ɗon korka ka boni ko adi yaldetemo ndiyam ɗam. oɗo Aminata Ndaw o namdi ko debbo jaltuɗo juulu Aminata Ndaw debbo mo Wuro Alpha o wi so tawi debbo o yalti juulu
o gonga ƴiƴam nam dartima kono omo yiɗi lotade no hande ni robiŋaji kuppi joni o dañani ko lotiri ha weeti ndiyam fuɗɗi artude mere wasdemo lotade de ene haɗa korka makko sellude mbiyanmo ala haɗata korka makko sellude ɗum korka makko ene selli korka makko kadi ene selli way kono debbo jibinɗo so tawi ƴiƴam mum dartima o dañani ko lotori omo walda korka so tawi o dañi ko looti o looto ko ɗum woni ko wiyete namde garannoɗo en ɗo sahore welede Allah subhanahu wa ta'ala fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bi mahdil karami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin wa man ihtada sallallahu alayhi wa sallam.